Min on ɓoggiti ko. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. En fuɗɗike ngol cortewol ɗo, en ari haa ka timmoode maggol ɗo. Hannde woni darsu timminirɗo ngol cortewol Suratu Saafati ngol ɗo. Darsuuji men feƴƴuɗi ɗin sifanike en fii annabaaɓe ɗo buy e gere ko ɓe gerda kon hakkunde maɓɓe e yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe ɓe nulanoo e mum ɓen. Ko sakkitorɗen ɗo jantaade ko annabi Yunusa ibnu Matta, sallallahu alayhi wa sallam. Allah nulii mo e yimɓe buy, ila 100,000 aw yazidun. 100,000, accu wurin no ɓuri ɗum. O waajii ɓe, ɓe salii. Allah humpiti mo wonde lette aranay ɓe si ɓe jaɓaali. Yahi haa o taƴi, o inni ɓe, "Awa, si on gomɗinaali haa ñalaande kaari, haray ko saatanoo kon hewti." En sifike no ɗum waɗiri haa o inni jooni yo yaltu kanko taw tawde e maɓɓe. Maa ɗum ronki waɗde. Ɓe wowli mo haalaaji meɗɗuɗi, o inni jooni kanko o yahay tun, awa gasi. Ɓay Allah hersinii mo hakkunde ɓeynguure makko. O yahi himo tikkani Allah. Allah holli mo wonde no waawani mo kala ka o woni. O yahi ka laana, ella waɗi haa tawi ko yo urɓa waɗe haa urɓa on hawra e makko fii bugegol ka nder maayo. O bugaama ton, linngii moɗii mo ton, yaadii e mum ka ndanka, wondii e mum ton, haa o nanii liƴƴi ɗin no subbinhinoo, kanko kadi o jokkii ɗi, o subbinhinike, o torike Allah, yo Allah yaltin mo. Allah moƴƴike e makko, yaltinii mo, yamirii linngii ngin ngi tuttoy mo ka fonngo, ngi tuttoyi mo ton. O arti, o yiidi e yimɓe makko ɓen, ɓe tuubi, Allah jaɓani ɓe tuubuubuyee on. Allah dakmiti ɓe haa e saanga, tawa mo bee ko tuma lajal mum ngal hewti o maaya. En arno haa ɗo, darsu on darni en ɗo. Hannde, darsu on ko fuɗɗitori ɗo, ko yewtere wonnoonde nden hakkunde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama e yimɓe makko ɓen, yimɓe Makka ɓe jaɓaano ɓen. Arabu ɓen, kamɓe hiɓe fiɓunoo wonde ɓee malaa'ikaaɓe ko Allah woni ben maɓɓe. Ɓay ka haqqille maɓɓe ɓe jaɓaa goɗɗum no waawi wonde hara maraa baaba. Ɓe inni ɓay wonaa yimɓe ɓen woni baaba ɓe malaa'ikaaɓe. Malaa'ikaaɓe ɓen ko dow gaa woni, ko ka Allah woniri ton, ko ton ɓe woniri. Enere ko Allah woni ben ɓe. Tawi, hombo woni neene maɓɓe? Ɓe wi'i ko woni neene maɓɓe ko jinnaaji ɗin. Allah toowi ɓuri ko ɓe wowli kon. Kono ɓe inni wo kamɓe wo Allah ƴamu e jiwo jinnaaji ɗin Sarawat. Jinnaaji koohooji ɗin, kummaluuji ɗin, Allah ƴamiri ɗi e jiwo, maa jiwɓe, Allah njombi ɓe. On tumaati ɓe jiidori non ɓe malaa'ikaaɓe. Subhanallah. Tawi ɓe hooli ɗum, ɓe gomɗi ɗum, hiɓe jaɓi. Goɗɗo wonde ɗum o inna, "Ha, ii." Tawa mo jaɓi, mo weltori. Si Allah fewnaali aaden e finde sellunde, o jaɓay piiji ŋalɗinɗi. Ko tawata welaa jaɓude, kono o jaɓay. Majjere defay aaden ɗum. Majjere no boni, Allah bonni majjere. Yo Allah woɗɗin en majjere. Majjere ko defata kon goɗɗo, ko majjere tun waawi ɗum. Naam, jooni non ɓay ɓe inni, ko ɓee ɗoo ɓee malaa'ikaaɓe ɗoo, ko Alla woni ben mum, ko ɓiɓɓe Alla rewɓe ɓen non. Alla yeetii ɗoo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e nder yewtere nden, o wi'i, "Fastaftihim", lanndiiɓe. Istifta ko udditagol, ko lanndagol. Istifta ko ɓenta ko référendum. Yani lanndagol jooni jamaa on, ene yon faala yo mi laamo on? Ii, ene ɗon faala, ko honɗum faala ɗon? Ko huunde kaari faala ɗon? Wi'e oui ou non. Ko faala indépendant? Si a faala, inna oui. Si a faala ka, inna non. Ɗum wiyetee istifta. Ajrayna istifta'an. Jonna ɗo kaydi on, ene ɗon faala o darsu yo eggine e alarba, o naɓe e asewe. Faalaaɗo wo yo innu oui, mo faalaaka o wi non. Ɗum wiyetee ko istifta. Ɗo ari e fatwa. Al mufti, al mustafti. Lanndiiɗo on e udditoowo on. Lanndo ɓe, yo ɓe uddite. Maanaa yo ɓe jaabo ma. Honɗum? Ali rabbikal banatu. E jeyɗo ma on kañum ko mari ko ɓiɓɓe rewɓe. Wala humul banuna, kamɓe non he mari ɓiɓɓe worɓe. Jooni ka haqqille, hara jooni ko haqqille ɗen yaara. Hiɓe qirriti wonde Allah no ɓuri ɓe. Hiɓe wi ko Allah tagi ɓe. Hiɓe wi ko Allah tagi asama o e leydi ndi. Hiɓe wi ko Allah arsikata ɓe. Si tawi ko Allah ɓuri, Allah ko ƴettu ko jaasi kon, no annda hakkunde ɓiɓɓe worɓe e ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Si heɓooɓe ɓen suɓinaama, ko ɓiɓɓe worɓe ɓen taw ɓe atto suɓaade. Ko ɗum Allah ko moƴƴo tawde ngol senndugol ɗon, waɗa ɓiɓɓe worɓe e ɓiɓɓe rewɓe, ɗum na e junngo meɗen woni. Hara no en jogii problème koy? Hara no yimɓe fayda muliino? Ɓay ko rewɓe ɓen tigi woni faalaaka jibinde ɓiɓɓe rewɓe. Itte sikke worɓe ɓen kam. Haray no hannde jiwo mi taƴinaaki hay 1 million de dollars waawani heɓude ɓeyngu. Si tawi ala, kala ko ala, tawi gasta koye ɓaawo muɗum, prix mum sattay. Pellet. Jooni, kamɓe hiɓe yiɗi jibinde ɓiɓɓe worɓe. Ɓay no tanƴina nafa ɓiɗɗo gorko on, yo luttugol ka galle, ko ɗum ɓurta duumaade e di ɓiɗɗo debbo on. Ɓiɗɗo debbo on nafa haa kono wonde ara o yahay. Tawa service makko on ko suudu goo o woni servude toon. Ko wonde o yeƴƴitoto ka maɓɓe. Bal wonde so ari ɗon ko nokkugol ɗon naɓato. Mi naɓoray ɗum ɗo, mi accata ɗum ɗo ɗo. Ɗum ɗo wallite men ɗum ɗo. Kono ɓiɗɗo gorko o ƴetta nokku kadi o adda ɗon, kanko ko ɗon o mahata. Ko ɗum waɗi buy haray, ko ɗum wasi no yiɗi yo heɓgol ɓiɓɓe worɓe. Jooni noon kamɓe jaasuɓe ɓen, kamɓe heɓa ɓiɓɓe worɓe. Allah ɓurɗo mawnude won wonɗo supérieur on, taguɗo ɓe on, tagi asama e leydi, hiɓe qirriti ɗum, on tawa kañum ko ɓiɓɓe rewɓe heɓata. Awa hay ɓe jillindirana mo kam. Ɗo, ani ko lanndal wondungal e feloore, wondungal e ŋiñoore. Ali rabbikal banatu wa lahumul banun. E Allah kanko ɓiɓɓe rewɓe mari, kamɓe mari ɓiɓɓe worɓe. Woodi ɓe fenay. Hii, ko honno ɓe anndiri, honɗum woni dalil maɓɓe wonde Allah no mari ɓiɓɓe rewɓe, wonde ɗum ko ɓe malaykaaɓe? Taban, a taƴata ñaawoore liɓa, yaha accaa ɗon. Tawa a lanndaaka ko honto ittuɗaa ɗum. Gasata. Am, Allah wi ka, "Khalaqnal malaikata inatha", men tagi ɓe malaykaaɓe ko ɓe rewɓe. "Wa hum shahidun", tawi hiɓe reeni, ko ɓe tawaaɓe. Est-ce que ɓe itti conci malayka ɓen, ɓe ndaari, ɓe tawi ko awra debbo woni ton? Ka fewndo ko Allah tagata ɓe malaykaaɓe, hari hiɓe jooɗi ɗon, kamɓe wonɓe wowlude ɗum, ɓe inna malaykaaɓe ɓen ko ɓiɓɓe rewɓe. Hari hiɓe ɗon, hiɓe tawa, tawano denna bo on, kamɓe lootuno bo bo on. Ko honno anndini ɓe malaykaaɓe ko ɓiɓɓe rewɓe? Alaa ko noon tigi, innahum no ɓe, min ifkihim immorde e fefindaande maɓɓe fenaande. Ifk, kala ko wiyetee fenaande kon fof ko ɗum ɗo ɓuri kaanude. E fefindaande ko taƴugol tun fefindoo, e fenaande maɓɓe nden, la yaquluna hiɓe wowla tun. Ɓe wowla, ɓe inna walada Allahu, Allah jibini. Wa innahum no kamɓe la kadibuna ko ɓe fenooɓe. Emba ɓe feni. Ko honno ɓe anndiri ɗum? Hiɓe tawa ko e deftere ɓe yii. Ko honno ɓe anndiri wonde Allah jibini? Wonde ɓe malaa'ikaaɓe ko rewɓe ni? Wonde ko ɓiɓɓe Allah? Neɗɗo welto tun wowla, taƴa wowlira ni. Astafa albanati ala albanin. E o suɓoto ɓiɓɓe rewɓe e hoore ɓiɓɓe worɓe. Awa kanko o acca ɓiɓɓe worɓe, suɓo ɓiɓɓe rewɓe, taa ko ɗum wonta ɓiɓɓe makko ɓen kanko. Qira'atul amma, astafa bi hamzati alqati. Ko oɗo hamza ko hamzatul istifham, taban ko hamza maqtu'a. No ton hamzatu waslin no nder ton, yeeso mum, astafa, a, istafa. Ko ɗum wonno ton hamzaaji ɗiɗi, oya ko qatu, oya ko waslu. O qatu on moɗi mo waslu on, o muti nder ton. Ɓay hamzatu waslin kanko si tawi ko haala tokkodiraka o yanay, wowltaake. Tathbutu waslan wa tathbutu ibtida'an wa tasqutu waslan. Jooni noon o muti fes heddi astafa, e o suɓi ma a astafa. Qira'atul amma, woni jumhuru qurra ko ɗum ɗo ɓe janngi haa heddi Hamza e Naafi. Ɓen ɗon janngi honɗum? Istafa, ɓe itti hamzatu, hamzatu istifham on few, ɓe atti hamzatu wasli on. Istafa, istafa, yastafi, istifa'an. Ko e safwa. Safa, yasfu, laaɓugol pos. Istifa ko suɓagol ko laaɓi. Iftial, ɓe nganndi istafa ko hein? Istafa, istaf'ala. Istafa. Istafla. Oɗo ka ari oɗo, hamza, sin e ta, hamza on ko watte ɗo wasl, ko hamzatul wasl. Ɓe janngiri noon kamɓe istafa. Kono on i, ɗe nganndi ko hamzatu wasli. Ɓay ka fuɗɗoode, o tabintinnete, o wowle. Si tawi ko jokkindirgol, o wowlataake. Si ko on qira'a ɗon, si a janngude, a jokkindiri ɓaawo ga lakadibuna e makko, ko wiyata, "Lakadibuna astafa albanati ala albanin." Lakadibuna astafa. Lakadibuna astafa. Hamza on, o wowlataake haray, kono mo winde non. Kono so a dari ke lakadibun, wiyata, "Istafa albanati ala albanin." Amma si ko o qira'at ɗo, oɗo hamza, oɗo hay si ko waslu, o tabitay. Si ko oɗo sa jokkindiri ko wiyata, "Lakadibuna astafa albanati ala albanin." Sabu qiraaji ɗi fof no jogii tawjihaat hiɗi selli. Astafa albanati ala albanin. Si ko ɗo lanndal ngal no feeñi, puisque hamzatu istifhami on no ɗo. E o suɓi ɓiɓɓe rewɓe e hoore ɓiɓɓe worɓe. E o suɓi ɓiɓɓe rewɓe e hoore ɓiɓɓe worɓe. E o suɓi, e o suɓi, e a annda, e a janngata, e a. Ɗon lanndal ngal, yani, adatu istifham on no feeñi. Si en wi ko istafa on, istafa mana o suɓike. Kono landal no ara, hara maande ko landorte kon ala, kono ka hito anda. A ñaamay, sa wi a ñaamay, a ñaamay, ɗo na landal, a ñaamay. Sa wi a ñaamay, ɗo ko hito ngon, towgol ngol e jowgol ngol andinta ɗum ɗa ko khabar, ɗum ɗa ko istifham. A janngay? An a janngay? A janngay? A janngay? Kono istafa al banat al banin, o suɓi ɓiɓɓe rewɓe hoore ɓiɓɓe worɓe. O suɓi naawigo. E o suɓi, siko ɗa, astafa, e o suɓi ɓiɓɓe rewɓe hoore ɓiɓɓe worɓe. Donc astafa, o suɓi ɓiɓɓe rewɓe, o acci ɓiɓɓe worɓe. Fof ko landal, kono ko, yani, ko wiyata kon taqinatu ta'bir, andugol tigi tigi ko honno haala kam waalorta, hitooji ɗin, towugol hito e joltugol ngol, taƴindirgol nokku goo e tokkindirgol no jogii, no jonna sens, no jonna ma'ana haala kam. Sa wi'i e pular meɗen, sa wi'i ko ɗo mangare mayno, ko ɗo mangare mayno. E sa wi ko ɗo mangare mayno, ko ɗo mangare mayno, ko ɗo manga remayno, ko ɗo mangare mayno. Ɗon ko nagge mangare ngen, ko ɗo nge mayno. Sa wi ko ɗo manga, a deƴƴiti seeɗa, a wi remayno, ɗum haray ko yettoto jon ko ɗo remayno. Maana ɗum ɗo ko sendiri ɗum ɗo wo, ko andugol ka darete ɗon. Ko ɗum waɗi Sayyidina Ali en mo maaki, "Man arafa al-waqfa wal ibtida faqad jawwada al-Qur'an." Sa andi ko honto darete, ko honto fuɗɗitete, haray a andi ko wiyete tajwid ko. Ɓay ɗum ɗo a andi ɗum ɗo wo, hara a waawi, a muutike haala arabu moƴƴi. O andi ko ɗum waɗi hakkunde kamɓe ulama e lugha, tafsir, ɓe yeddondira e jooni e waggol maande ka haana dareede. Ɓeeɗa inna ɗo haana ka dareede, ko waɗi haala kalla naali tan. Yeeso ga no tokki e ko woni ɓaawo ga ko. Woɓɓe ara ɓe na, non, non, ɗo haala kan ko ɗo lanni, ɗum yeeso ga ko fuɗɗita ɗum. Si a muutaaki e haala arabu kon, a wata sendirgol ɗum. Ko honto haala ka lanni, ko honto kaya fuɗɗiti. Sa anda, si a andi ko honto haala ka lanni, honto kaya fuɗɗiti, sa ari haa ka kaya lanni ɗon, ɗa haani hito ma ngon ɗon, hay sa jokkindira, kono hito ma ngon ɗon no haani sertugol e hito ka ma'ana o ya fuɗɗiti. Sina no fof jokkondira no ɓoggol gootol. Tayib, o landi ene, Allah suɓi ɓiɓɓe rewɓe, o acci ɓiɓɓe worɓe. Ka o marano feere heɓugol ɗum. Ma lakum, kayfa tahkumun? Ma lakum. Ɗon kadi yo ay dartare ɗon. Ma lakum, kayfa tahkumun? Ko heɓi on? Ko honno ñaawirton? Ma lakum. Ko heɓi on? Ma lakum, ko honno wa'uɗon? Kayfa tahkumuna, ko honno ñaawirton? No sella itta ma lakum to inna, kayfa tahkumuna, ko honno ñaawirɗon ɗum ɗo? Kono fi ngalaw on ɓeydu ma lakum, e ko honno onon waɗo? Yani ɗo ya ngalɗude e maɓɓe kamɓe tigi, ko honno ɓe wayi, honno haqqille maɓɓe ɗen wayi. Adda noon kadi ngalɗugol e ñaawore nde, ngalɗugol e maɓɓe kamɓe tigi, ngalɗa kadi noon e ko ɓe ñaawi kon. Ma lakum, ɗon ko ngalaw e maɓɓe kamɓe. Ko honno onon? Ko honno onon? Kayfa tahkum, ko honno ñaawirton? Yani ka anna huna ta'ajjub mimman hakama wa bima hakama. Honno ñaawirton ɗum? Andi ɓe yaltini ñaawore, wigol malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe, yani ko Allah woni ben maɓɓe. Ko ñaawoore non. Kaari woni ben kaari. Na kaari woni ben kaari. Ko ñaawoore. No ara e men yimɓe, goɗɗo e ɓeyngu mum hara no wondi. Ɓe naata e ɓe omba baafal, ɓe jokka toon haaju. Wona haa e nder lebbi 9, lebbi 10, boobo heɓo. Goɗɗo yawa inna, na kaari woni ben kaari. Ɗum ko hukmu non. Na kaari woni ben kaari. Ko on anndi ko wiyetee hukmu ñaawgol ko wonande ka justice ɗum koye ɗum woni. Sa ari jona tawi woɓɓe no buɓɓondiri. Mo oto, mo moto, ma otooje ɗiɗi, ma goɗɗo no tappi yahoowo inna. Ko an tooñi. Hukmu non. Ko o ɗaɓɓiti. Ko hukmu non. Ko o tooña. Ko hukmu non. Ko o jogi erreur. Ko hukmu non. Ndaare ko honno wonɗen e ñaawirde piiji ɗin. Ala ko wiya, "Ɗum ɗo no moƴƴi." Ko hukmu. "Ɗum moƴƴa." Ɗum ko hukmu non. "Ɗum wattaake." Ko hukmu non. "Ella alaa e ɗum." Ko hukmu non. Ndaaren no wonɗen waɗde isdarul ahkam. En fof ko en juge ɓe, fewndo, ko en ñaawɓe. Kulna qudat. Est-ce que no wonɗen e ñaawirde non? No yaadi e dalil. Sabu ɓee ɗo kadi ko ni ɓe jooɗi tun ɓe ni, e ɓay. Ɓe malaikaaɓe ɓe heɓa baaba. Ka yimɓe ga, ɓe mara baaba ka yimɓe ga, ɓay ko Allah. Kamɓe Allah fof woni dow ga, ko Allah woni ɓe maɓɓe yande. Ɓe wiya non ko honno ñaawirɗon ɗum? A wi ɗum ɗo ko ni woniri, ko ɗum ɗo jeyi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo jeyaa ɗum ɗo, ɗo hon ko ñaawoore, ko honno ñaawirɗa, honto cippuɗa, afala tadhakkarun? Ene on annditata, on miijitata ko taw. On ndaarata moƴƴita o si yaltino ñaawooje ɗen. Am lakum sultanun mubinun, kaa hiɗon jogii hujja timmuɗo, feeñuɗo, ɓannguɗo kadi wonde hii, ko wiiɗon wonde ko Allah woni ben ɓe malaikaaɓe ko no woodi ka cippuɗon. Walawla dalilu la qala man sha'a fi ddini ma sha'a. Si naa lannditegol dalil ko honto cippuɗaa. Si naa kulol ɗum nun, mo faalaaɗo wowlano ka lislaamu ko faalaa kon. Sa yii fewndo ɗo mo bee no wowlude ko faalaa, ko tawde lannditotooɗo honto cippuɗaa alaa. Tawa kadi ko jogiiɗo doole, tawa hiya anndi si o lanndike ma honto cippuɗaa, ta e wowlaali ka cippuɗaa ka kelɗi ko kaso yaata. Si tawi no hara kala wiinooɗo ka diina yaltini ñaawoore, tawi o cippa e dalil tiiɗuɗo. Ko faale tun o wowliri, ma yiɗugol tun o wowliri, ma majjere o wowliri, o sokkatano sireteeɗo lebbi ɗiɗi. Tan ñin ɗon haray no waɗooɓe fatwa ɓen ɓe fanɗa, haray no fanɗi. Goɗɗo noddi mi hannde, na hanki de hannde. O wi wo o nani karamokoojo no wi'a, wo ɓiɗɗo ben aade mawɗo, ma ɓiɗɗo bappa makko jiwo, sellata ka on jomba mo, sina hara on jomboya nokku goo accita, ma moodi makko maayi, non si on jombita mo kanko. Ɓay ko ɓiɗɗo ben, ko jiwo ben makko mawɗo, ma ko jiwo bappa makko. O dagaaki. Kanko ka o fuɗɗo mo ƴettude ƴettere aranere. Julɓe Allah ɗum hulɓinaaki. Awa, ɗum ɗo ɓe lannda. Kaa no woodi yo mari hujja, sultan, ko dalil, ko hujja, mubini hara kadi ko ɓannguɗo. Naawigol tun yehi aray ko ɗum ɓe maaki, ara men nani non maake. Ayi ko wi'egol tun iskin, kala ko woli ko iskin, ko ɗum wasi mo ɓe no wala ko faala o. Si tawi no tun o, toon ko ɗum, mi faamanaali on no haray maakane men ko deftere honde men yiitoyta ɗum. Yani, hara. Ɗon hay si tawi on tigi hulɓinaama ɗon, kono yeeso nde on tigi no wowloya o yeƴƴitoto taw si maɓɓe ya bonɓe neydi alaa ɗo. Hein? Allah wi'a, "Fa'tu bi kitabikum," adde deftere mon nden. Maana, fahin ko dalil, ko hujja, ko honto yiɗon ka windi, e defte mon ɗen ka yiɗon ka windi, wonde ko Allah woni be malaika ɓen. Adde, in kuntum sadiqina, si tawi ko goonga wolton. Si tawi ko goonga moɗon, adde. Konngol tun, si ngol tippa e dalil, no wawi ɓiɗɗo o mara baba. Ngol hitta, ngol tedda. Ko be dalil. Ad-dinu mabniyun ala dalil. Dalil. Adde deftere ka ɗum windi ɗon. Jaka ala. Ɗo mana ɓe addali. Ko fenande windaka. Ko waɗi defte attire ɗen fof. Defte attire ɗen. Ɗe fof majje. Ala deftere iwrunde ka dow. Defte iwruɗe ka asama ɗen wi'ude wonde malaika ɓen ko ɓe ɓiɓɓe Allah rew. Ko Allah woni ɓen maɓɓe. Deftere hay wotere. Ko ɓuri ɓattade ɓe kon ko Linjiil. Ɗum ala ka Linjiil. Idan joni honto ɓe heɓoyta deftere? Kamɓe walli foto? Ala. Donc ɓe wowliri ɗum ɗo ko imma fina tawa tun. Ma ɓe nana goɗɗo no wola tun. On, andi ɓe malaika ɓen anda ko moni ɓe maɓɓe. Goɗɗo, ko gasa ko Allah. To ƴeeta noon. Ɗum ko Allah woni. Ko Allah woni ɓe maɓɓe. Ko heewi kon, woɓɓe miiqitoyaga na, ha, ndaara no tawa, no nandi, wajju, no gasa. Ko hunde kaari waɗi. Nanɗo on kanko o wiyata, "Mi nani kaari no ena ko gasa." Ko kaari wi hunde kaari. Kaari wi hunde kaari. Ko ni ɓe ƴettirɗe ñaawoje. Ɗum ɗo noon, kamɓe heeferɓe ɓe waɗi ɗum ɗo. Kono ɗum hannde no heewi e hakkunde julɓe ɓen. Taƴoɓe tun ñaawata liɓa. Cippa hay nokku. Ɗum ɗo wattaake. Nde ñalaande ɗo yaltataake. Ndu lewru ɗo jombataake. Ɗum ɗo wattaake. Taake, taake, taake. Sa inni. Ene ko fi hon ɗum hayta ndu lewru ɗo jombe? Awa, onon ko woni oɗon hutiti. Awa, jombo awa. Dalil on fowni. Onon ko woni oɗon hutiti. On hoolaaki hay Allah. O, min hooli Allah de, kono min hoolaaki on ko wolton kon koy. Awa, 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 jombo. Nde kaari jombuno ɗo, e ndu lewru ɗo, kere ay an, ay an ko waɗi kon. Tawi kaari jombuno hawrindinaaka e ndu lewru ɗo. Kono kadi kaari e kaari jombuno ndu lewru kadi ɓe hawrindinna. Naam, o wi adde dalil si ko goonga wonno. Wa ja'alu, ɓe waɗi baynahu hakkunde Allah wa baynal jinnati e hakkunde malaika ɓen. Jinnati, malaika ɓen nasaban asko. Ɓe waɗi geyngol hakkunde maɓɓe. Nasab o tawata ko imma an jibini, ma kañum jibinma. Ɓe waɗi asko hakkunde Allah e malaika ɓen. O jinna, ɗo ko fanda ko malaika. Limaza summiyatil malaikatu jinnan aw jinnatan? Li annahum, yani, masturun la yurawna. Al jinnu wal janinu koko suuɗi. Ko ɗum waɗi ɓiɗɗo wonɗo ka nder reedu yumma mum, ɓayi en reena, en annda ko honno way ton, inne ko janin, koko soomi nder. Jinnaaji ɗi ko inna jinna, ko ɓayɗi yiyataake, hiɗi suuɗi, inna jinn. Ko kala ko woni e nder niwre ko niɓɓiti, ɓe inna janna al-laylu, janna al-laylu. Jemma on niɓɓiti, ɓay ko soomi e makko nga yiyata, suuɗi. Ni kala ko suuɗi tawa a yiyata, ya andi no woodi, kono ko tele ndo woniri, kono a yiyata, ɗo no wiye ko janin, ma ko jin, ma ko jinna. Al-ijtinan, al-ijtinanu, aljanna, kadi woodi wi'uɓe aljanna, ko wi'a aljanna ko sabu leɗɗe ɗen no ɗuuɗi, sa sori nder to fayda a yiyataako. Ɗum waɗi jardin njano mo tawata leɗɗe muɗum no sukki, ko wiyete ko aljannatu. Ɗum jardin ko waɗi ko naati nder ton suuɗi o yiyataako. Ɓe waɗi hakkunde Allah e ɗi malaikaaji nasaban asko. No wirɗen ni, woɓɓe goo inni ko ni wonde, ko Allah woni ben malaika ɓen. Woɓɓe inni o jinna, wona malaika fow. Ko noone goo e malaikaaɓe ɓen ɗon ko non wirete. Luttuɓe wiye malaika, ɓeeɗa wiye jinna. Kono fow ko ɓuri sellude ko hertaaki e ɓe malaykaaɓe ɗa ma ɓeeɗa. Ko malayka fow ɓay ɓe yi'ataako, ko ɓe jinna. O nasaban, no wiira noon, ɓe inni ko asko, ɓe inni ko Allah woni ben malaykaaɓe ɓen. Alhasanul Basri, imo waɗɗo kanko yewtere labaande ɗo. Imamul Qurtubi wi kanko ko ngol konngol ɗo ɓuri mo nanngude. Ɓe inni o nasab ɗo wona wasi ɓe inni ɓe waɗaali wonde ko Allah jibini ɓe malaykaaɓe. Baaba, tigi tigi. Kono wonde ko bakkondiri e huunde, njanɗidi e muɗum, no wi'e wasi kañum woni ben mum. Wona baaba asko. Woɓɓe goo no rewde Allah, woni ɓe waɗiri Allah e malaykaaɓe wonde no fota. Ko ɗum to ka wiyno, "Idh nusawwikum bi rabbil alamin, nusawwikum bi rabbil alamin." Ɓay men fotinno on, ka heeferɓe ɓen to, ɓe niisuno. Ɓe inni, "Jaka, jaka na onon men rewayno. Ko onon majjini men. Ko waɗi men majjin ɗon men ko ɓay men fonni on e Allah. Idh nusawwikum bi rabbil alamin." Maana kala ko rewa harana Allah, hara ɗum ɗon fonnama e Allah. Ɓe wi ko ngol fonnugol ɗon hakkunde malaika ɓen e Allah, ɓe wi ko ɗum woni konti asko. Kanko Alhasanul Basri, kanko ko non o wi firi ɗum ɗo, wona wiide ɓe waɗi wonde ko Allah woni baaba tigi, tigiijo ɓe malaikaaɓe. Kono ɓe rewiri malaikaaɓe no ɓe rewirta Allah non, ɓe waɗi fayda ko ɓe fota e ɓe. No waawi yaarde non koy, kono ɗum haray ko majaz. Si nasab, haqiqa nasab on, ko imma mo yaltuɗa e muɗum, ma yaltuɗo e ma. Ɗum ɗon fof ko ɓe waɗi o haray ko tooñe. Foti ɓe innu ko Allah jibini malaika ɓen tigi tigi, woni ben maɓɓe. Ma ɓe innu malaika ɓen kadi no waawi wonde reweede wano Allah rewirte non. Taɓan no woodi e maɓɓe rewanooɓe malaika ɓen, sûrement ko ɗum ɗon ɓe rewata. No woodi rewɓe naange, no woodi rewaynooɓe lewru ndun, kamɓe Arabuɓe. No woodi rewanooɓe koode, no woodi rewanooɓe malaika ɓen. Ɗum ɗon fof mum ko tooñe. Wi'ugol ko Allah no jibini, o wi, "Lam yalid wa lam yulad." Ɗum ɗon ko tooñe. Wi'ugol Allah no mari kufu, o wi, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Ɗo fof ko tooñe. Foppu no fota. Ko sikkuɗa no weli wo, ko ɗum ɓuri haaɗude. "Walaqad alimatil jinnatu, walaqad alimatil jinnatu." Gonɗi ɓe malaikaaɓe andi, Allah humpitiiɓe e sariyaaji makko ɗin, innahum, no ɓee ɗo rewɓe malaikaaɓe ɓen, la muhdaruna, ko ɓe tawoyteeɓe ka lette. Ko malaikaaɓe rewa kon welaali ɓe. Sabu an ɓee ɗo ɓe rewi malaikaaɓe. No woodi Aarabuɓe, heeferɓe Aarabuɓe ado l'islam, ko malaika ɓe rewayno. Malaika ɓen no andi kañum fodda e reweede. Malaika ɓen no andi kala rewɗo ɓe, kala rewɗo goɗɗum ngo ko wona Allah, haray ko ka yiite o tawoyte, a luttoytaamo toon few, so o maayi e hoore muɗum. Hiɓe andi ɗum kamɓe malaika ɓen. Hiɓe qirriti wonde kamɓe ko ɓe maccuɓe Allah, ko ɓe jiyaaɓe Allah, ko ɓe rewooɓe Allah, ko ɓe ɗoftooɓe Allah. Na kamɓe woni Allah, na kamɓe rewete few. Hiɓe andi ɗum. Hiɓe andi ɓe jogii, ɓe rewi ɓe kadi, kamɓe kono ɓe mara feere. Ɓee ɗo, ɓe tawoyte ka yiite. Subhanallah. Sena e wodani Allah. Toowal wonani Allah. Manngu wonani Allah. Amma yasifuna, ko ɓe woni e sifaade ko, imma ɓe inna Allah no mari ɓiɓɓe rewɓe, ma ɓe inna ɓe malaikaaɓe kadi no haani reweede no Allah haanira rewireede ni. Allah toowi ɓuri ɗum ɗo fof, o laɓɓinaama e ɗum ɗo. O wi ɓe waɗuɓe ɗum ɗo non, ɓe ɗo ko ka yiite ɓe tawoyte. Woɓɓe ini la muhdaruna, ko ɓe tawoyteɓe ka hasboore. Kono na ɗon tun, ɓe tawoyte ka nder yiite. Kala maayduɗo e shirku o tuubaali, ko sikki ala o naatay ka yiite jahannama. Heddi so o luttoyay toon. Si o marno liimaanu ko kum fanɗi o, kum nafay mo ñande goo. Kono wonde neɓoyay, Illa ibadallahi al-mukhlasin, si wona jiyaaɓe Allah laɓɓinɓe ɓen, ɓen non tawoytaake ka lepte. Ɗo istisna, ay lakinna ibadallahi al-mukhlasin, ɓee ɗo la yuhdaruna fil adhab. Jiyaaɓe Allah, laɓɓinanɓe Allah ɓen, laɓɓinaaɓe ɓe Allah suɓi ɓen, laɓɓini. Kamɓe kadi ɓe laɓɓini hoore maɓɓe, tawi hiɓe hannda e laɓɓineede, ɓee ɗo tawoytaake ka yiite jahannama. Allah waɗu en e ɓen. Fa innahum, fa innakum, no onon. Haala kan yiltani kadi hin fayin ɓe shirko ɓe heeferɓe. Fa innakum, no onon. Wa ma ta'buduna, e ko wonɗon e rewde kon, ma antum alayhi bi fatinina, on wonaali e ɗum ɗo ko on fitinooɓe. Illa man huwa salil jahim, sina on mo tawata ko naatayɗo yiite jahimi, ko on tun fitinton. Ko faanda ɗo, ma antum alayhi bi fatinina, on wona, onon on wonaali e hoore kon ko wonɗon e rewde ko on fitinooɓe, maana on waawata majjinde, yaltina ka diina mo Allah hoddiraani. Oɗo aaya ko dalil yanɗo e hoore e qadariyankoɓe ɓen. Qadariyankoɓe ɓen, hiɓe yeddi koddori e Allah. Ɓe wi neɗɗo on golle makko ɗen, ko kanko tun woni e wadde. Ko o faala wo o waɗay. Allah wi ɓee ɗo wonɓe e rewde ko wona Allah, nodda e ɗum, cuɗa ɗum, ɓe waawata majjinde, ɓe fitina, ɓe yaltina ka diina, so wona mo Allah muuyuno wonde on ko e yimɓe yiite jahim o jeya. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon. Ko ɗum waɗi ñande goo Omar ibn Abdul Aziz, woɓɓe ari ka makko, eɓe hiira. Omar ibn Abdul Aziz, Khalifa Rashid. Ɓe ari ɓe hiira, ɓe yewti noon fii koddoriye e nder hirde nden. O inni haa koddoriye no woodi. O wi'i enen kala ko waɗɗen ko e koddoriye Allah wonɗen e waɗde ngol. Kono noon, enen kadi hiɗen jogii toon responsabilité, ɓay on tigi anniyoto o eɓɓa, o kata katanno. Ko e nokku, e nder koddoriye Allah o woni e waɗde. E on cadre ɗon, wata yaltugol e koddoriye Allah o. O janngi oɗo aaya. "Fa innakum wa ma ta'buduna ma antum alayhi bi fatinina illa man huwa salil jahim." Onon e ko wonɗon e rewde kon fop, onon heeferɓe, shirkooɓe, e ko bakondirɗon e mum, hiɗon rewa, hiɗon mawnina, on wonaali fitinoowo, maana fatin, fitinoowo ko yaltinoowo goɗɗo e goonga, naɓa mo e fenaande, yaltinoowo e ɗoftaare, naɓa mo e yeddugol Allah, yaltinoowo mo e waɗugol ko moƴƴi, naɓa mo e waɗugol ko boni, ka o heɓata bakkaatu. Kala ko fawi aaden heɓugol bakkaatu, fawi mo Allah tikkangol mo, fawi mo yaltugol e diina, yalta e moƴƴereeji, ɗum ɗon hara woni fitina. Fatana, hara e fitiniimo. Jawdi no waɗa ɗum, laamu no waɗa ɗum, teddungal no waɗa ɗum, sonnaajo no waɗa ɗum, ɓiɗɗo no waɗa ɗum. Alhaaliiji bus no defa goɗɗo fitina. Fitina on ko imma, ko fitineede ko añi, fitinire ko añi. Perdugol jawdi, defa on tigi yaagol karamoko. E ronkugol heɓugol laamu, defa on tigi ɗaɓɓugol laamu ngun, defa on tigi yaagol karamoko. Ɗaɓɓugol teddungal, defa on tigi yaagol karamoko. Ɗaɓɓugol cellal, defa on tigi yaagol karamoko. Ɗaɓɓugol ɓiɓɓe, defa on tigi yaagol karamoko. Fitini ɗo ko fitina ko boni. On tigi no fitinire kadi heɓugol moƴƴere nden, heɓa laamu ngun tigi. Ɗum waɗa haa tawa si mo yahayno julde jama o acciti. Kono waɗi, bi o noma nokku kaari, jooni goɗɗo ala yiide o. Hay ka darsu ɗo men yiyatamo. En no woodi joni ko helni ana, kono darsu docteur. Fitina. Heɓa jawdi ha tawa hande kadi jawdi ndin ko kayndi ndi inna imo, jema, imo, imo ya, na ɗo. Paris, joni. New York. Fitina. Woɗɗintinna on tigi moƴƴereji goo. O wi ɗum ɗo onon e ko wonɗon e rewde kon fof, ko wonɗon e hoore mum kon, on wawata fitingol, maana majjina, accintinna laawol peewal, jokkina laawol majjere, si wona mo Allah hoddirno law fi saabigi ajalihi, wonde o ko yimɓe yiite ɓe o sunnoyte. Man huwa salil jahim, on mo tawa ko sunneteɗo yiite jahim. Sali min sala, yasla, yasla nar. Sala, imma ko aɗugol, ma iwlagol, ma sunnugol nder ton tigi. La'allakum tastaluna, ɗo ko iwlagol. Amma ko fanda ɗo, ko natugol ka yiite jahimi tigi. Telen ka nahwu o sali haala buyino ɗon. Aslu on ko sali aljahim, sali yana ɗon no. Ɗum won lasli on. Kono e ka windugol ɓay o janngatake, waɗɗo rasmu on, o acci mo ɗon. Saawi jooni, saawi darabul gulam, darabul gulam, darabul gulam. Waaw no ɗon e alif. Kono ka haala o yaltita few, a wiyata darabu al gulam. Masalan ko darabu, ɓay ko ɓe buyi. Darabu al gulam. Kono sa jokka ina ko darabul gulam. Ka windugol daraba mudamma alif lam ghayn. Darabul gulam. Sa waɗama imla, so tawi a wawata, sa inni al asatida darabul gulam, ma ashurta darabul gulam. A waɗa ɗum ba, waɗa mudamma na ngalama yaha, waɗa alif e lam to waɗa ghayn. Ko ɗo sali, sali al jahim. Kono sa jokkinate ko salil jahim, salil jahim, halas, waɗa aliya o. Haala ɗuuɗuka no ɗo, est-ce que no sella salul jahim, ɓay no woodi qira shadda janngiraaɗo noon. Nda, ala naata ɗum, nda e ka Siiba wahi en to, e ka ɓe Basra ɓe, e ka ɓe Kuufa ɓe. Ko faanda ɗo wonde ɓeeɗo shirkooɓe, kamɓe e ko ɓe rewata kon fow, ɓe fitinta, ɓe majjina, sinaa ɓe Allah hoddirno wonde ɓen ɗon majjay. Koddori e Allah on attike, ɓay Allah no andi ko ɗum ɓe suɓi, ko ɗum ɓe woni etanaade. Wiɗo, "Wa ma minna", yani, "Wa ma minna malakun illa lahu maqamun ma'lum." Alaa wo e amen, taɓa malakun ɗon monta, kono mo anndo. "Wa ma minna", alaa wo e amen, menen homɓe? Enen malaika ɓen, "illa lahu maqamun ma'lum", sinaa himo mari darorgal anndangal. Ɓe wi ɗum ɗo fewndo ko Nelaaɗo royra, kanko e Jibril ɓe yaadi haa nokku goo. Jibril darti, inni feƴƴi. O inni, "E, kam woni ta kanjon, ko haa ɗo adduɗami?" O inni, "He, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Min fof meɗen anndi mo, ɓe anndi place muɗum. Min place am o ko ɗo hatti. Suusa feƴƴi ko yeeso ga, yeeso ga, sino feƴƴata yeeso kono na min. Mo be amen no anndi ko haa honto o daroto. Ma min fof mo ɓe no anndi martaba mum ka hatti ɗon. Ɓe wi ɗo, no adno e hadisaji selluɗi e Abdullah ibn Abbas, maaki kanko ɗum ɗo koye konngol makko kanko. O inni asama on fof ala sina hay cuɓal ka cuɓotoɗa, sina hara malaikaji no dari ɗon, imma himo juulude ma himo subbihinaade. Ala hay nokku. Asama on fof. Adi hadis mo Aisha filli, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, ñande goo maaki, "Attati sama'u wa huqqa laha an ta'itta. Ma fiha mawdi arba'ati asabi illa wa fihi malakun qa'imun aw sajid." Hadis on no juuti. Aɗo maaki asama on ŋeƴƴi, rondi ka waɗi ket, andi ɗaggal law non si tawi ko loowa ton kon ɗuuɗi, anay no ketta. Asama on ketti, imo fodde mum, sabu ko rondi kon no tiiɗi. O maaki alaa beru ka kolli nayi waaloto, espèce kolli nayi ka waalo, sina hara malaykaaji no darii ɗon, no rewde Allah ma no sujji. Jooni noon malayka mo bee no anndi place muɗum, mo bee no anndi ko honto o duwa wonde. Na ya iw ka place ma ɗo yaha place goɗɗo. Mo bee no anndi place nokkuure mum, no waɗna nokkuure ka wonata, o rewa Allah ɗon. Sabu no senndita, no woodi wonɓe ka Sidratul Muntaha, ɓen non ko yo naatu ɗon, ɓe rewa Allah, ɓe yalta lanni. Woɓɓe asamaaji ɗi fof ka bee no woodi groupe aji, groupe aji, groupe aji. Mo bee no anndi kadi place mum e darorgal muɗum. O wi, "Wa inna no menen nahnu saffuna." O wi, "Ko menen woni saffinotooɓe." Malayka ɓen ka Allah dow gaahi ɓe waɗi saffuji, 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 ranji, ranji, ranji. Saffu, haala Arab, ran, haala Porto. Honno wiyete ngene? Gorogoccooji. Ɓe wertondiri. Hiɓe ardondiri. Kanan. Ton hiɓe waɗi gorogoccooji, gorogoccooji. Ni ardondiri. Feewi, ni, ni, ni. Dalil muɗum ko ɗum ɗo. E ka Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo o yalti, o tawi, yaltiti juulugol, o tawi yimɓe no dari, won waɗi ɓurooƴooƴo, woɓɓe no naati, woɓɓe no yalti ka julde. O maaki, "Ala tasuffuuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha?" On saffinataako wano malaika ɓen saffinorta ka jeyɗo ɓe on, hay waɗiron non. Sahaba ɓen wi, "Kayfa tasuffu almalaikatu inda rabbiha?" Ɓe wi, "Ko honno malaika ɓen saffinorta ka jeyɗo ɓe on?" Laaɗo maaki, "Yutimmuuna saffa al awwala wa yatarassuuna fi saffi." Hiɓe timmina saffuuji arani ɗin taho, wonɗi yeeso, ɓurɗi ɓattaade Allah ɗin, ɗin ɗon ɗi timmay tis. Ɓe aykataa goɗɗum no luttiga ma no luttiga, ɓe timminay ɗi fes. Wa yatarassuuna fi saf, ɓe bakondira ni, ɓe aykataa yolnde. Onon kadi saffuwol aranol ngol, ngol timmu tis. Tawongol ɗon aranol tangol, tawongol sinci aranol ngol heewaali tan. Wa yatarassawna fi safi, ɓe bakkondira, hiɓɓondira ni. Onon kadi tan accu julku. Dan saffuuji ɗin ka julde ko ñembintinnugol saffuuji ɗin ka malayka ɓen. No gasa ko ɗo ɓe militaire ɓe ndey ɓe yaha defilgol, suka feeto indépendance, ma istirad al quwwa, ma munawarat, ko wiyata ko munawarat askariya. On yii no ɓe yarata noon ka groupe aji ɗi. Ɓe fontiti koyɗe fof ni. A sikkay ko gooto woni, a sikkay ko wonki wooti ɓe jogii, ko kin woni e memminde fof. Hakken ko tawata no yaadi no feppi, fof safuwol gootol. Ko heewi kon ko ƴetta ga e affaire laamuuji e piiji, ko jannga toon kon ɓe pratique ga. Malaika ɓe wi'i, "Wa inna la nahnu saffuna," ko menen woni saffinotooɓe. "Wa inna la nahnu al musabbihun," ko menen tigi woni subbihinotooɓe yetta Allah. Ɓe ronkata, ɓe amata, ɓe haaɓata, ɓe yeddata. Ɗiɗo malaika ɓen tun jogii ɗum ɗo. Luttuɓe ɓen fop, kon tigi wakkilo, enen banu Adama, kon tigi wakkili wo ñande goo o ronkay. Ma o haaɓay, ma woɓɓe yedday, ma on tigi ama. Kamɓe non, la yas'amu, La yafturun, la ya'suna ma amarahum, wa hum yaf'aluna ma yu'marun. Wa in kanu la yaqulun, haala kan yiltiti, iwi joni e juuɗe malaika ɓen. Yiltiti joni no sifeede Nelaaɗo, no sifaade non ɓe Qurayshiyankooɓe ko honno ɓe wa'uno. Law non ɓe innayno, "Ah, menen saa'i men feewaali, men janngaali, ko saa'i meɗen majji, ko ɓay men heɓaali ko janngina men. Allah nulaali goɗɗo e amen addani men deftere." Wa in kanu la yaquluna, fii kala ɓe woniino, hiɓe wi'ayno, "Law anna indana, si tawiino ka amen ɗoo nun, dhikran, deftere, minal awwalina, immorde e attinooɓe ɓen, ɗe defte attinooɓe ɓen, menen kadi hara men marno sifa ɗum ɗoo, la kunna, men wonayno, ibadallahi almukhlasina, ko men jiyaaɓe Allah laɓɓinaaɓe." Ha, neɗɗo no waawi ɗaɓɓude nganto. Wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Neɗɗo ko a reppata mo, ko mo ɗaɓɓa tun laawoy. Ah, menen do ɓay ko, he, sa yi men ɗum annaaki ko ɓay do, hey. Menen kadi si ano Allah hokkuno men ko okki on ko ngareno, na ɗo men woni. Allah okkay on ko okki men kon. Kono non ko son wakkilike. Hari ko non ɓen tawi, ko honno no wano no yo rewa kaaje, yo rewa ɗum ɗo. On annda e fof ko majjuɓe. Alhamdulillah. Yahdikum wa yuslih balakum. Inna. Law anna indana dhikran min al-awwalin, lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Si tawno meɗen marno deftere, immorde e attinooɓe ɓen, dhikran, ko deftere. Alhamdulillah. Lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Haala. Haala metta fii. Menen si tawino na ɗum nu, menen min waɗayno hunde kaari, min waɗayno ɗum ɗo, min wa'ayno ni, min wa'ayno ni. Hay gooto ronkata ɗum. Kono si tawi jooni ɗum ari, he, a taway, wa qalilun man yutabbiq, seeɗa, seeɗa ɓe gollitirta. Jooni noon, awa, deftere ari. Deftere ari jooni. Na on wino ko ɓayre deftere ala, ko ɗum haɗi on jiyaaɓe Allah laaɓuɓe, laɓɓinɓe. Awa hino deftere, hino Qur'an. Fa kafaru bihi. Nden ari kadi ɓe fenni nde. Ɓe inni, "Non, non, non, ɗum ɗo ko haala asatirul awwalin." Aha, ɗum ko tilli e taali ni. Ko heewi kon ɗaɓɓooɓe ngantohoy, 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 waɗa condition ji, sa yi men waɗaali ɗum, si tawi ɗum hara huunde kan no waɗayno. Si huunde kan no waɗano, on tawno naani. Si ɗum ari tun, ɓe watta fes. Kala ko addanɗaa ɓe, ɗo feƴƴiti jooni nan, ko sukka am jooni nan. Ko yiɗugol tun yo feloore yo iw e hoore muɗum. Ɓaawo deftere nden ari, fa kafaru bihi, ɓe fenni nde. Fa sawfa ya'lamun, ɓe jogi anndoygol non. Sabu Allah o lettata jiyaaɓe ɓen fannin, o addanaali ɓe, kono tindina ɓe, janngina ɓe, waajoo ɓe, fewna ɓe, holla ɓe ko honɗum Allah ɗaɓɓiri ɓe, ko honɗum ɓe haɗa, ko honɗum ɓe yamira. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. So fuɗɗi kadi, ilugol hara mi jokki. Wala kadi sabagat, wallahi attike,